gonga hande nyaldere jumare nyalde maunde ko fali dakkinde ngenda timmina yawrende colte jeyaɗo yurmi sumayo mawɓe ɗiɗabre hijra kempe o wali nyawu e hoyra gurdam mako capanɗe jeego o ɓesdu e limgal jiduɓi jeego yalande o dilliti ɓernde tampi gomɗi e mbanya golle e loppi nawol ɓoje o habdi bangugo laaɓuɗi duuɓi tati e ɓuutol o wali e suudu nyawdordu nyalɗe hooti o jaɓɓiteteɗo balɗe reedu e becce e nawa weetay o hootay taɓɗomo ɓiɓɓe cooyay nasande jemma o hooti nyawdordu weetani bimbi sunoji kultor heewi e ɓernde miɗon ɓadaki sakko mi nanga atal heɓaki yaadundu jisde awaji jeenayi ɓeddu awaji tati e daayi jamma o hora fmc suudu yahu e awƴa makama wondu ɓe jottake gombe e sa'i jemma o rokka leeso o wallinama cendel am kadi joɗɗindaka nde neɓoyi seɗɗa fu ngel ɗalaka mi noddayi awwalu ɓiɗɗo geeto mi noddayi gaaji amin e noto kamɓe no gondi e maako jemma wetani bimbire mayde mama nden kadi andumi ton e balte yonkiki saltori poble jebte bawɗe ngalaka tona e allah dawral walaka tona e allah allah torimi a jomu bawɗe innoya inna am jomu boɗɗe ɓawo mi juuli ɗiɗije jum'a mi hooti to kuugal derɗe nde tindel am e joga e jungo ngel fuɗɗiti iduki nodda wongo ƴeftumi ɗakkumi nawru nyamru ɓernde e heewi kulol ba fowru hoddina noy miɗi abdoulkadiri andinki basa nyawungu hoyri terɗe e peewi lorimi saare mi hocoya boro mi dilla siire ɗon woya ha ɓaditimi yolnde amadou fami habar ko ɓernde ɗaccumi debbo am siire kebbi jibbinnoɗo keccel e bimbi non kadi nangumi yaadu jemma gonɗi e mbanya gite e lamma cendel am kadi heewi sanoɓe woɓɓe mi noto mi ɗacca woɓɓe weeti nyalawma jottimi dukku jeenayi jamdi miɗon e dukku sarde nde huuɓi ɗum juuli inna am wayyo allah jurumɗo inna am coyol nene wala ba maagol nawol ɓernde gite e gomgol mi soyi inna mo jam sawaba joni mi mawɗo mi relli baaba o hoti to taɓɗo mo nder salama o ɗatti jeego o ɓiɓɓe mama o tanni ɗuɗɓe e jatiraɓe ɗakkake sappo e nder ɗiraɓe neɗɗo e hoddira allah hoddira hijju heɓaka dalila torra o niyake hijjuno suudu kaaba korona haɗino nde woɓe kaaba sarde nde gimi mo sakitinde o itti tammude ha e ɓernde allah torimi a jomu bawɗe innoya inna am jomu boɗɗe nde bolwanmomi habar hosere nde arfa o dari o yenje hoore teftumi basa sadi o suuɗi turnumi hoore mi suuɗa gonɗi joni nde weeti fu sey o torɗi e ɓernde mi yejjitata ko feƴƴi sarde mi sikka ba min mi hoyɗay mi fintay mi nodda mo ha mi bolday wowino noddu kiccel nde bimbi mi sanna o barkiɗinam e bimbi joni wala ɗum ba wendu beeɓi ko lutti fu ɗum miccitaki duuɓi o woodi habar mi dañino kecco o welti o sidingel kempe yecco ka woni haala ka kalumomi ngayno tirka ka cuftoraymi non kadi luttuɗi miccitali sarde mi ƴoyɗo e taali ɓawo mi mawni o eltiyammin cahu e sumpo o holliyammin dokuji boɗɗi fu kanko jaakay mi kalluɗe kuuɗe fu ɗaccoyaymi o jaɓɗo tariga ka yimɓe allah tijjaninke jokulɗo allah
ha'il o wali o yejjitayi o juula o tasboya ha o maayi caggal juuluki jum'a mawnde yonkiki losti o keɓɗo fewnde Allah to rimi a joomu bawɗe innoya inna am joomu boɗɗe Allah to rimi